Kuwulaga jamayo ina bone bawdo ina bone kadi bawa do holyo. Assalamu alaikum mon yebiyankobe Windere TV min calmini on kala kubal en gartido hande émission meden Wulago Jamma. Wulago Jamma accitake e goto ina wada non dum debbo ma seno busobe Jeynaba Ceerno. Hande non gaddan den bandirabe e koko wura ko manam inondation mi foni gandi dedo balde ko dum haljini yimbe be ko dum wadi yimbe perturbé hono inondation hade men faade ton non eden calmina bandirabe yebiyankobe Windere TV wado be like wado be partager machallah ko way henno Ibrahima Diallo mo iyay jawli mi salminima mi jori mama mi weltan mama aussi mi salmini kadi aussi papa Amadou An mi salminima baboyam mi salmini kaw Hamdou burdo andrede Alsan an toy Amérique mi salmini mi jori mama madame Si Ken Bugul ma grande sœur de cœur mi salmini aussi amna Demba Sow madame Diallo gidam sehilam mi salmini onon kala kubal kala yebiyanki Windere TV nana nder jiddo kala ko faate tendance ko faate tusiji ko faate ko kewe jamanu hande jiddo dum fof yo ya Nabi boutique 1 et Nabi boutique 2 Djibi Diallo marché Zeng do e Pikine Polel textile aussi nana marché HLM nana marché Dior Diaw Dia tusi sa yidi ko yodi ko hesdi machallah ko woni tendance jaha Tali Diallo wala jaha Rufisque route nationale e gaddan den hande bandirabe be biiden ko inondation donc inondation hande enji wuro ngo heewi ndiyam wadi yimbe badi perturbé yimbe jaaki kalji ngalaado kucci gandaado pay eden biye non laamu hande gure machallah gure tappamaaje de do de kalten gure mawde de ko wayno Dakar hande ndiyam enji no way heewde ko wayno Touba enji ndiyam no way heewde dum don non hande ko laamu ene jogi hen part de responsabilité yeeyobe situji be laamu ngu foti darade hada dumen yeede to wadata ndiyam sa nani to wadata ndiyam en ji hande agence immobilier ji nando ene taja situji ine jeeya situji de ganduda don yimbe fo ne gandi ko beeli ne gandi ko ndiyam wonata don kono laamu ngu non fawi hen girmumen ene jeeya yimbe fo ji hande ne jamunuji musi holno neddo wadata tan hande ha dañi ko sori galle so dum benni mbada ha daña non darnuda kubeyel ma didon so wiyama ndiyam ari hepti dum adande dum ko tampere kambe yeebe dum be gandi don ko ndiyam wonno don mais hadani e ben continue be jeeya bandirabe dum don ko hakke ko nguyka te so dum benni laamu on bangi kam en foti hadde be dum kam ko responsabilité laamu donc non eden biye yimbe be kadi so ada soda an ya sot do ganduda wadata ndiyam mbada vérifier sa anda namdoda andube kalanna tawi do ko ndiyam wonno do wala ala anne do holno liggorto duubi nogas duubi sappo e joyi en rendina en wada réaliser yidde dañde do hodi edo honni besgu mudum ngara cioda do ndiyam wonno maha don hubere ma machallah pina suba ko ndiyam artet adande dum don musi donc yimbe mbatto hakkilaaje koy men fe sene cioda yo gandudo ciodi parce que yimbe kam nan do ko yeyobe tan haaji men bone hen mais an ciodowo andudo ciotta to ganduda wona place ndiyam ko yidde hollude bandirabe tan ha hande enji inondation ngaji di ko wayno Dakar ko wayno Touba ko wayno Ndar yimbe fo nji kala do ndiyam dam ari yimbe so ƴeewi ne gandi don ko nokku ndiyam wonno te hadani yimbe be nana kodi hen donc non ko onon enen hodobe be ko enen tan poti andude to kodoten enen poti wattude hakkilaaji kadi aussi cioden to ganduda wona lawol ndiyam dum don foy waade non so dum benni inondation mo kalden do o kadi inondation Fouta jiida wona goto ton en mbawi wide catastrophe naturelle ari sabu en ji hande to jodino ko juuti ala no ndiyam hande en ji gure takko dande ma de fof hande en ji de do balde dum tan woni ko yaltinte téléji hepti galleji fof dum don non ko gonga ni ko Allah addi ndiyam mum kono won ko ganduda hen ko buri hen heewde ko yimbe be mbadi dum parce que ko kanyumen jehi geggi to wonno gese kodoy ton walla to wonno beeli kodoy ton to ganduda non jodima ça fait des années artani kono ndiyam non hala pular ni biya wopta lawol mudum do e dubi temetere paade so arti tan artar koy place mudum dum don kam ko enen tigi eden gandi tigi bandirabe meden yaabe to ilam wonanno jehi kodoy ton so ilam arti hepti galleji men ko kanyumen on part kam ko responsabilité mumen kono ha hande eden biya lamgu kad ne way daranade be
holto darantoɓe walla ɓe no ɓe gummori ndiyam he walla ɓe no ɓe ñamiri walla ɓe kadi no ɓe cafrori walla kadi aussi sukaɓe mabɓe no janguiri ɗum kam laamu ne wawaniɓe ɗum mais to ɓe koɗoyto kam ko kamɓe kondi toon koye mabɓe te ɓe gandi kadi ko ndiyam wonanno ɗon eɗen gandi kadi enen ha hande inondation ne woodi banggue goɗɗo nden toɓoji so garino galleji gonno ko tugaji to ndiyam weela foof rewa ha yettoyoɗo yiiɗi yettade ɗo haaɗa ɗon hande noon en ji machallah Fouta ko miruji tugaji natti ko miruji yimɓe mahata ndiyam noon so ari wawa nadde e galle kono noon ma rew kam e bedde he sa waɗi ɗo mir ma mi waɗi ɗo miram so tawi ndiyam ɗam ari rewat tan koye nder lawol he so yeehe lawol he noon kala galle lesɗuɗo ko hen natata ɗum ɗon kam ko inondation kono noon ko inondation banggue tooɓo wona kam ɗon kam en guegui en koɗoyi ndiyam ala ɗon kam ko ndiyam ene yiilo tan lawol mum to rewi dañani ɗo rewi ɗo tawi ɗo lesɗi ɗo ko ɗon tan wawi debbude ɗum kam enen fof kadi en ji on banggue kadi ko inondation wonko ganduɗa ko responsabilité laamu kono wonko ganduɗa kadi ko Allah addi kono ha hande junggo neɗɗo nan nder saabu so neɗɗo woppi to foti hodde yi hoɗo yiiɗo ndiyam honno ndiyam kam kañum woppata lawol muɗum ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe ɓe tan yo sene cooda galleji yo ganduɗo coodi cooda ɗo ganduɗa wona place ndiyam kadi laamu ngu watta hakkille no feewi ɓe taƴanta site uji ne jeeyaɗi yo mbattu hen hakkillaji daro ganda to ndiyam rewata ɗon hay goto fotani hodde ɗon hay goto kadi aussi fotani yeyde ɗum foof kadi e waade noon eɗen mbiya laamu ngu ko gonga ni yo wallu wonɓe ɗo ɓe kono yo waɗ haqqille makko Fouta saabu guese foof boni ko awno foof yimɓe ji hande boni ndiyam hepti ƴeewoyde noon wona tan nelde ministre mum tan yaaha ƴeewoya walla yaɓa koyɗe mum tan yurno arta ala ko yoɓe gummonoɓe tigui ɓe daranoɓe ɓe ballaɓe kadi aussi no ndiyam ɗam iwiri ɗon ɓe ballaɓe kadi aussi noɓe dartiniri guese mabɓe eko ñaama eko yara eno jangguira ɗum foof yoɓe mbattu toon hakkillaji eyyi bandiraɓe hande ko ɗum gaddunoɗen e émission meɗen Wulango Jamma accittake e goto mboɗo wiya on tan ha hande yon continue wadde like yon continue wadde partagé machallah yeeɓi hen koɓe Windere TV min calmini on ha saaha goɗɗo Wulango Jamma ko Wulango Jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo